bandiraɓe amtuɓe hebde ayaw hablirde Pindi TV caggal yettude gena gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini noon kadi en calmini khalifaɓe aata ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he ko ngol waɗi temedere e capanɗe jeetati e tati kadi en mbaɗa oɗo émission biyeteɗo hol mboni an taw kadi ni eɗen jaɓɓi goto e ɓiɓɓe sénégal naaɓe baɗɗo golle mantinde kono joni joni ɓe mbiyeten ni ko fayi ko e naggue ke foof hejjata e barema o en mbatta so wona tottudema konngol o salmodira e yeeɓoɓe ayaw habrede Pindi TV kono kadi ko yeeɓoɓe émission hol mboni an assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ceerno Mamadou no mbaɗa min calminima min juurimama min calmini kadi bandiraɓe heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe e ɗo émission mo gonɗen e wadde hannde e salminde kadi yimɓe ɓe ganduɗa hen kamen gonduɗon ɗo hen e galle o tuggude tan guila e ardiɓe galle o ha ɓurɗo hen lesɗude ɗo banggue responsabilité ji ɗi jogui ɗum noon joni joni Seydi Dieng en jattoɗo régi Abba Sarr artan en e biographie walla mbiyen dartol gurdam koɗo men en jeehi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗon eno gonirɗon jaam e kisal ɓamtare udditare e yajande yo wone mon émission mon mo bamodi yuɓɓinanta on e kala saaha arti e tongode temedere capanɗe jeetati e ɗiɗi ina yaade hen e koɗo mum biyeteɗo Amadou Ly holi gonɗo Amadou Ly ko jibnande Fouta Toro e nder wuuro ene wiye Pété nder département de Podor o mawni ko Keur Massar 1997 ombo yaare e duuɓi sappo e joyyi o yeehi France en 2001 hade makko ƴettude pellital artude Keur Massar en 2013 ngam heblude société makko biyeteɗo Ines gontuɗo hande Akile duuɓi nayyi fawti hen caggal ndo heeɓi docteur makko ingénieur en physique ko titulaire d'un master 2R en sciences des matériaux diplôme ji makko ɗo heeɓi 2006 ha 2009 ton to wuuro wiyetego Grenoble Amadou Ly ina haala ɗemɗe kewɗe Pulaar Wolof Français kame anglais to banggue humpitu Amadou ina jogui expérience mbo duuɓi jeetati patuɗo e conseil en stratégie management d'organisation humpitu dokkuɗo mbo fartangi liggidade institution ji publique mawɗi ko wayno Sénélec CIE to Côte d'Ivoire EDM to Mali SONERF AFD UEMOA IFD Oil to Canada Amadou Ly jogui tan ko duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi ko chef d'entreprise sénégalais on société Akali ko société anonyme baɗɗo spécialisé e fannu technologie mo capital mum ina ɗime e 882,4 millions de francs CFA walla mbiya 1,346,857 euros golla omo gollo kanko Amadou Ly walla société makko ina gollo ɗo e Sénégal kam e caggal leydi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko o woni Amadou Ly koɗo bamodi e émission mum hombo woni an tongode temedere e capanɗe jeetati e tati ɗum noon en jii rewa rewi o machallah yo Allah sellin yo Allah hisnu gandi beela aɗa wawi amen waɗande roɓindo jawɗo ko tubako wiyata ko commentaire e biographie o eyyi bon commentaire neɗɗo haalde hoore muɗum weeɓani mais koko nanɗon hen ko tan donc min mbiyatami ko Amadou Ly jatami koye duuɓi capantati ɗiɗi faade tati inchallahu taala so hitande mawi komi chef d'entreprise donc ɗum woni ko gandirami komi gardiɗo galle gollorɗo ɗumi entrepreneur ɗo banggue meccal jogui galle biyeteɗo Akili voilà gandaɗo kala ko fati courant ji e ko mi anda e ko way ɗon e ko fati kadi solution ji c'est à dire woni peeje ƴetteteɗe peeje walla karalleje kese bawde hutorede pour wawde justement webnude no neɗɗo rewidirto ko ñamata e courant e holno wayi et cetera pour wawde ustude facture aji muɗum courant so ɗum ɓenni emin Allah ɓorni min wutte goɗɗo woni wutte dawrugol donc emin goni hande responsable parti politique biyeteɗo Yessal en marche emin dilla hen emin naatiri hen sababude yidde daranade leñol ngol daranaji leydi ndi daranade Afrique e ko fate ɓamtade ƴellitare beele eɗen mbawi sabbade hande courant Sénégal walla ndeelam kuɓɓam Sénégal ɓuuro lesɗude taw ngabbata won huuloɓe ina wawi ɓeydi o walla ɓeydtako aywa courant ham won no ganduɗa hen ko noon tafirte donc no tafirte ni ko ɗum woni ko waɗata déterminé ko addata coggu ngu
holno foti courant yeerete ça dépend e holko ƴettuɗa pour fownude courant o holno mbaɗɗa feere ha courant o yetti e galleji ɗi walla e nder galleji gollorɗi ɗi donc eɗen mbawi yakorade ɗum kono haqqe komin gandi hen eɗo ko ɗo heɓa rewede ha yetta ɗo hen hande investissement ji mbaɗaɗi hen choix ji mbaɗaɗi hen woni suɓogoji ganda hen ene waɗa taw wona ko ɓurno fewde investissement ji mbaɗaɗi ɗi ganda hen wona ko ɓurno hande tagui pour jippinde courant o hande wona hunde weɓore ene yakora noon eɗen jogui stratégie goto mbiyaɗo caggal nde Allah waɗi pétrole et gaz feeñi e leydi men ene wiya waɗi stratégie goto mbaɗaɗo jaaruɗo e ngal ɗon banggal ene wiya stratégie gas to power donc woni wadde feere no gaz o hutorte woni mbiyatnomami nane ça dépend e ko holno pewnirɗa courant o donc courant ene fewnire ko heewi ene ummo e nangue ene ummo e ndiyam ene ummo e hendu ene ummo e ko wayno gasoil en ko noon mbawmi innirde ɗum wiyete ko voilà pétrole pour raɓɓiɗinde par ce que e nder pétrole o aɗa jogui kene wiye heavy fuel oil HFO DO et cetera ɗum ɗon foof ko combustible uji batteɗi utilisé so waɗama no wiyeteno hen so brûlé donc woni koye wona so sumama quoi par ce que a wirude ɗum noon mais so waylama ene wawi wontude courant o adda énergie mo chaleur mo ganduɗa hen après kañum derrière wonata addata courant o donc gaz ko hen jeeya aɗa wawi ƴettude gaz pour wawde wadde produire courant donc stratégie gaz to power kalteɗo ɗon o woni ko yahata ko yidde no huwirino tugnade e gaz mo dañƴano pour wawde wadde produire énergie ɓurɗo hewde e énergie mo mbatten produire taw koye gaz meɗen o ummoto taw gaz o cherani sababude ko enen mbaɗi ɗum produire et à ce moment là mbawen dañde no gussirɗen facture aji meɗen courant mais ɗon ne kadi ha joni ene waɗi retard uji badɗi e projet ji ɗi tagɗi wonde peut être wona hunde nde ganduɗa hen ko janggo jogori aroyde tigui jaɓanten joni haade men woɗɗoyde ina wawno wonde puɗɗorɗen ɗum diwan Matam wuuri hanki musalla musɗo askida baɗɗo toon ha yimɓe jeegomo dutti hen e jomumen kono sappo e naya gañi hen kono jeeɗiɗi hen kadi ne ɓuuri gañade en downima Sénégal nda foof kono en downima diwan mo Matam kala e kuuɓal ko wona ko ɗum jinmi garen joni holko woni akili hewɓe akili holko firti akili eyyi ko arde ɗo garɗa joni ɗo hen tan ko duwanade effectivement bandiraɓe sankoraɓe ɓe ganduɗa henne kadi gañiɓe hen ɓe so ñagonde Allah selinta ɓe dow jaam umina ɓe dow jaam inchallahu taala ɓeeɗade rentinde kadi yimɓe tan e taliji ɗi saabu sa nanino accident o yaani somi juman ɓe mbi ko hedde nduɗumaji to hen ɗum kewi te elle ene wayno par ce que peut être ma enquête uji mais komin keeɓi lirde kam e information ji ene wayno peut être problème de respect de code de la route nan ɗon darade ɗo poɗɗoɗa darade a daraki peut être oto goɗɗo nan ara on mbuɓɓodiri aywa évidemment hunde foof ko jiiɗa koye hoddiro Allah yahata kono wonko ganduɗa hen aussi ene namdi rééducation voilà yimɓe jangguine ko poti gandine ko poti andude ko pour mbawa wonirde no poti wonirde ni e dow tariiji ɗi mbete accident ji ene usto par ce que ya garta o ko hen wona jamma e ñalawma donc ɗum c'est extrêmement important haade men ɓennude feccere e nder gurdam feccere mawde e nder gurdam donc c'était quoi déjà voilà merci beaucoup donc sur Akili o ko inde société amen o inde nde firti koye alors min tugni koye ɗemɗe meɗen ɗum ko Swahili ɗum ko ɗemgal meɗen Pulaar hakkille donc firti ko intelligence saɗa firta Akili Akili ko hakkille kono e nder wonande anduɓe ɗum ɓe mbi e bamaronkore ko Akili ko intelligence e nder elle ɓe mbi jula également ko intelligence Swahili Akili ko intelligence et way kono ɗaɗol ngol ko hakkil ɓe mbi walla hakle ɓe mbi wonde ɗum e nder arabere firti ko le sage gando eywa donc peut être enen ɓeɗo henne foof sa yi Swahili o Haalpulaar o par ce que enen Haalpulaar en ɓe enen gandi wonde no wiyeteno ene waɗi mowuji kewɗi mbatten utilisé taw koye arabe ummi par exemple sa wi neɗɗo o maayi mayde ko sa ƴeewi ko aɗa nana minal mayti et cetera mayti ça veut dire mayde donc ɗum ɗon foof firti wonɗo jiggodirɗen e ɗemɗe ɗe enen fof eɗen jiggodiri eyyi eɗen jiggodirta jiggodiral ngal ummi tan koye arabere nde en fait tout simplement donc Akili firti ko intelligence tout simplement holko tagi min cuɓi nden ɗon inde saabu komin mbaɗata
ko namdi ko haqqilantagal ko yowitade haqqillaji amen e miijoji amen ƴewde holno min mbaɗata pour dañde peeje no min gussiri facture aji courant ji ƴewde holno min mbaɗata peeje hamin gussa caɗele ɗe ganduɗa henne galleji pewnoji courant ji ɗi waaɓe no Senelec en ɓe ni emin mbawi wallude ɗumen pour que en way kono sa e sifa way kono Senelec ko looɗe jogui ene ƴooga hen ndiyam ene yaaha maayo ƴooga hen ene arta e nder wuuro ene yeeya ɗum taw looɗe ɗe koɗe ciiyoje joni noon pour clientèle o so ɓeydima pour ndiyam ɗam wawi heɓede e nder wuuro ngo Senelec wiya daro mi sooda looɗe kese taw looɗe ciiyoje ɗe ene potno wawde fewnitede mbete ko pertaten e lawol ngol ko hakkude maayo ngo walla hakkude weenu ngu e wuuro ngo taw ene wawa waɗede récupéré ɗum ɗon minen ko hen solution ji amen woni peeje amen ko hen ko ngal banggal yaari donc emin jogui logiciel uji ɗi ganduɗa hande ko minen mbaɗi ɗum développé moni ko minen pewna ɗum ko Sénégal naaɓe pewni ɗum guila A à Z joni woni presque duuɓi sappo komin liggo hen sappo e gooni pratiquement c'est vrai que emin galle Akiɗi o Senelec en jogui hen gueɗal saabu kala temedere so feccama pecce temedere kala hen temedere pecce ɗi ƴettuɗa 34 ɗi ko Senelec jeeyi ɗum donc 34% de Akiɗi ko Senelec jeeyi ɗum donc ɗon aɗa andi relation nan ɗon way kono yumma e ɓiɗɗo ni walla baaba e ɓiɗɗo ni etc mais so ɗon diwama ko darnude galle mo ganduɗa henne yahata koye holno addirte peeje kese pour wawde bon wona courant tan c'est à dire sa nani inde nde haqqilantagal ngal koye kala banggue kala fannu tan mo ganduɗa hen par exemple ko ɓoyan tan ça fait presque peut-être jonti ɗiɗi walla tati komin gaddi solution keso woni feere hesre walla karallagal hesre kesal pardon ngal min nanni e application ji ɗi e Play Store en Apple Store en etc wiyete min guini ɗum ko jangde eyyi ɗon noon jangde nde kam ala banggue goɗɗo mi sowona e ɗemgal meɗen jangde ko pulaar direct jangde ça veut dire apprentissage no nanirten ɗum ni on ɗon solution holko yahata ko pour wallude jignaɓe ɓe mbawa rewindade jangdeli sukaɓe mabɓe c'est à dire an hande gona ɗo e bureau ma aɗa liggo a faami ɓiɓɓe ma nana école mumen ene potno yaade école a anda mbete ɓe jeehi école ɓe jahani école est ce que ɓe dogɓe jangde walla ɓe dogani jangde holno ɓe jooɗori e nder école o est ce que eɓena goniri toon correctement no ɓe hekkani woniri toon ni walla eɓe jogui toon comportement mo hanani est ce que koɓe liggoto ko notuji mabɓe ɗi évidemment aɗa heɓa ɗum kono kadi aɗa wawi andude en permanence ganda kadi holno ɓe mbaadi e sukaɓe heddiɓe ɓe gondi e nder école o mbawa kadi jokkodirde tout le temps e enseignant ji ɗi woni jangguinoɓe ɓe par ce que wona tout le temps dañata jot accude golle ma jaaha école aɗa wiya aɗa yewtude e jangguinoɓe ɓe sukaɓe ma ɓe ganduɗa henne ko ɓuuri hewde e temps mo yimɓe jogui o koye école aji ɗi walla koye galleji gollorɗi ɓe mbaɗata ɗum donc solution kese momin gaddi o jangde vraiment yahata ko wallude yimɓe ɓe e rewindade kala ko fate jangde sukaɓe ɓe guila noon primaire tan ha terminal inchallahu taala en mbosat seeɗa en jii kadi ni suɓgoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi en woni kadi nogas nayyi mars 2024 parti yeesal yahani holko saabi yahani alors parti yeesal yeehi wiyete ko parti yeesal heɓani taccude kono kay min jeeyno e candidat ji yaadani hoore mum eyi min jehani koye amen c'est à dire au départ min darni coalition ene wiye yeesal Sénégal e coalition yeesal Sénégal autour de parti amen yeesal en marche min gummi min jeehi min no yimɓe foof ni min jiiɗoyi parrainage donc fodde en nani presque temedde pour raɓɓiɗinde presque temedde tati neɗɗo jeehino ƴettoyde fiche uji pour wawde wiide ene jiiɗi wadde parrainage ɗo wattan ɗo henne ko capanɗe jeenayo e tati 93 baccini wawde wadde déposé en tout cas addude ƴettude tir voilà e nder ɗum ɗon minen min jeehi ndaroyde parrainage o Allah walli min timmini parrainage o ɗo banggue limore namdanode par ce que aɗa wawno wasde timminde limore namdande nde ni kono nde tirage o sort waɗa nde min jalti 87e sur 93 firti holɗum komin capanɗe jeetati e jeeɗiɗaɓe pour sur les 93 donc de contrôle parrainage o waɗa nde min dañi presque 54 000 parrain walla 55 000 ni parrain donc capanɗe joyyi e joyyi ujunere e parrainage uji ɗi ganduɗa hen naggama wonde ɗi ene moƴƴi eɗi moƴƴi
donc ça veut dire que sinno ko an wonno premier par exemple no Boubacar Camara woni no premier e tirage au sort ni woni candidature maɗa waɗama validé kono nde wonno aɗa woɗɗoyi e tirage au sort o doublon ji ɗi nde ari nde min perti hen fodde capanɗe tati ujunere donc ittata ɓawde capanɗe joyi e joyi ujunere ene moƴƴuno min ɓenni deuxiéme tour min kokka deuxiéme chance donc emin jeeya e nder 93 wonnoɓe candidat ji ɗi emin walla candidat à la candidature emin jeeya e 21 personnes wattindiɓe ɓennude ɓe 21 personnes wayaɓe e deuxiéme tour o donc 21 personnes yaɓe deuxiéme tour o ɗon ne kadi duttimi kadi gonmi 20e ɓawde ko classement mo adano tan ko on rewa donc c'est compliqué c'est à dire que à chaque fois ko an wattinto ɓennude bon ça ne veut rien dire parce que mbaɗono ceerno Alassane Sall Allah newnini ɗum kanko wonno 21e cagala mo wonno donc kanko il était 21e et deuxième tour o il était 88e ou 89e également e premier tour o Allah wallimo o ɓenni mais pour wiide tan ko ɗon min kaaɗi joni noon nde min kaaɗi ɗon e deuxiéme tour parrainage o woodi Allah waɗno kañumen ɓenni ɓe goto mumen fof ari yewtide amen pour ƴewde he mbiyete min mbawa yadude ou pas finalement woodi momi ƴetti décision yadude tigui min jii parti Yeesal ɓuuramyemi jaltal mum ko Fouta kono kadi adi wadde ko concours alqur'an hewani yiyede e dawriyankoɓe beelo ko jeeyedema Fouta walla holko saabino ɗum non wona sababude jeeyede en Fouta tan ko d' abord ko goƴa men par ce que sa ƴeewi leydi ndi komi nanngude ko janggata ɗo ɓurana ɓuuri hewde ko janggata français ko ɗum nanngumi Sénégal fof sa ƴeewi ɗum ensuite en mbawi wiide un pays musulman kono kam ken leydi ndi ganduɗa henne julɓe ɓurɗo hen hewde presque 94-95%. donc kala temedere neɗɗo ɓe ƴettuɗa capanɗe jeenayo e nayo faade capanɗe jeenayo e joyo ko julɓe eyyi donc gueɗal ngal ɗon l'islam joguiɗo henne e andude l'islam ko lawol gandal e andude aussi moƴƴere wonde hende tagi min fuɗɗorade ɗon effectivement dawriyankoɓe ko ɓuuri hen hewde ko hakkude lambaji en baluji en e théâtre ji en e komi anda wiide foof nani hen emin mbaɗa ɗum emin jiiɗi wadde ɗum ne kadi te momin mbaɗoy ɗum min mbaɗino ɗum déjà e diwanuji goɗɗi par ce que aɗa wiya wonde ko Fouta min puɗɗori wona hay Fouta min puɗɗori ko Keur Massar min puɗɗori saabu nde jahanmi natgolami dawrugol fuɗɗori ko élection mairie Keur Massar Sud mo 2022 local o min jeehi toon élection sappo e jeegomo candidat ji daari min jalti deuxiéme e nder sappo e jeegomo ɓen ɗon min goni deuxiéme caggal Yewwi Askan Wi donc hay Benno Bokk Yakar mo ganduɗa kañum laamino on ɗon saaha minen danno ɗum Yewwi Askan Wi ko nawi ɗum ko enen fof eɗen gandi ɗum ko dynamique wonno tan yimɓeɓe ɓaɓɓitima ndewi hen ɗum tagui façon maire fof en jii ɗum fotnoɗo wonde yo waylo wadde tan ɓe mbayli guesi no wayliri fof ene moƴƴi donc ɗum ɗon tagui peut être min gagnaki mairie o saabu nde min jahata mairie o nde pour le coup parti o daraki taw ni e jibinaki ɗon ko mouvement min jarno min guini ɗum Yeesal Keur Massar Yeesal firti ko hesitinde Keur Massar saabu min jibinaka toon kono min ɓooyi Keur Massar guila 97 emin mawni toon emin gandi ɗum emin jiino Keur Massar mawniri yaajiri e holno woni e waylorade e baylugol ngol yonani min saabu way kon hunde woni koye ɓurde bonde ni par rapport eno wano adana ni ɗum nanni min hen e yidde daranade e Keur Massar donc wona Fouta min puɗɗori kono nde min gummi min jiiɗi yañude ɗum à l'échelle nationale min mbi yomin jaa min puɗɗoro ɗum Fouta min puɗɗori ɗum Fouta aussi sababu nde tout simplement bien sûr diine o nana partout e nder Sénégal kono mbaɗa nanggui Fouta ko ene jogui gueɗal manggal e banggue diine e nder Sénégal saabu hay galleji diine ɓurɗe mawnude kalteɗi un peu partout ɗi ko ɓuuri hen hewde sa ƴeewi seerenɓe mabɓe soɓe gummaki Fouta ɓe janggoyi Fouta donc ɗum tagui nde min gummi emin mbaɗa ko way noon min mbi yomin jaa Fouta wona leñagu nawi min toon koko tawi Allah ne waɗi Fouta ene woni duɗal e hoore muɗum ko duɗal e nder duɗe Sénégal voilà ko duɗal e nder duɗe Sénégal donc ɗum tagui nde min gummi ko ɗum tigui woni ɗon ɗum tagui nde min gummi nde min jeehi toon effectivement min mbaɗi kene wiye mousabaqatul Qur'an woni concours alquran eyyi min mbaɗi ɗum fodde commune aji nogas mbaɗi hen participé donc e nder ɗum ɗon final communal waɗa nawa final départemental yaltuɓe e commune aji ɗi jeehi départemental donc waɗi département Kanel département Matam département de Podor et département de Ranérou Ferlo donc ɓen ɗon kadi ne gayni ne mbaɗi final régional Matam Saint-Louis
ɗum ari woni final total Fouta région Fouta ari hawridde pete au mois de juin somi jumani wonno walla mois de juillet min rawde min mbaɗi toon donc final o ɓe kawri toon woodi gagné à chaque fois aussi min mbaɗi prix pour wadde récompensé woni weltinde sukaɓe ɓe ganduɗa henne kañumen garno janggude ɓe donc defte ɗe ko minen coodi ɗum seeran ɓe ko minen cuɓi ɗumen min ballodiri hen e dude almuɓe aussi wonɓe toon e hande ko hunde nde ganduɗa henne wona politique tagui min wadde ɗum ni d'ailleurs ay no nanirte Ablaye Dia Sénico ene waɗa concours mousabaka Sénico mo waɗata hay korka o anni mo joguimi ko mousabaka akkili ruttini guinnirmi ɗum édition ɓennuɗo o ceerno men ceerno Amadou Tidiane radiallahu anhu to Marina Gounass aywa sa yimi waɗiri ɗum noon ko pour hollirde wonde ɗum ɗo hen wona hunde yahode hunde politique ko min jiiɗi ko hollude yimɓe ɓe komin acteur de développement ji e kala komin mbawi wadde par ce que komi nanguɗo wonde ko tagui ɗum waɗede ko pour hirjinde almuɓe saabu a yiyan neɗɗo jangga ha gayna ɓaara ala ko waɗata so woodi ko guese bitig walla guese ene moƴƴi mais mbeɗa sikki wonde enen poti jogade yiyande wonde aɗa yiya aussi mousabakaji ɗi ene mbaɗa hande mousabaka ene nawma ha Arabie Saoudite leyɗele ɓurɗe mawnude jaaha toon mbaɗa concours aji ayi sénégalais ji ene jaaha ene gaño prix ji gono premier e aduna hen foof kono komi ƴewtiniɗo e ɓen yahoɓe ko ɓuuri hen hewde fuutankoɓe ɓe ene ɗeeɓi losrede hen seeɗa eyyi c'est à dire ɓe kewani hen nde namdimi de wiya wonde koɓe ngala culture o woni wona question fina tawa c'est à dire ɓe mbaɗaka entraîné ɗum ɗon ɓe gownaka ɗum heblongo ɓeega mbaɗata ngo guila départ woni ko ɓe voilà keblugal ngal ko ɗon heddi donc ɗum tagui mbimi yomi armi fuɗɗo ɗum ganduɗa hen so fuɗɗirama oɗo sifa e komin gandi encore une fois peut être woodi ɓurɓe andude ɓe yiiɓe ɗum banggue goɗɗo mais peut être mousabakaji mbaɗi e nder wuuro mais wadde mousabaka mo ganduɗa hen e nder diwan Fouta ko rendini guure kewɗe e nder commune aji kewɗi ha tacci département ji ha tacci région ji oɗo woni première édition première fois ene waɗe e nder Fouta donc ɗum ɗo henne ko hunde nde ganduɗa henne min mbaɗiri ɗum ko tout simplement ha wawa hirjinde yimɓeɓe sababude ko yidde findindeɓe yidde walludeɓe par ce que ko gandal woni ɓamtare gandal woni ɓamtare tigui gandal e cellal gondal wona ko ɗum kadi ni emin mbawi wiide beela ina jogui tan sac mbo nokkata beela kadi koko continue hitande fof waɗat sac momin nokkata woɗani koko Allah resni min duɓri min ko hen min ƴewata ɗuminde donc ɗum ɗon kam ko ɗum tagui ɗum ndi joftinde ɗum e hakkille yo pour que wiide wonde vraiment ko entreprise o ƴewata comme no Sénico waɗi toni et cetera hikka par exemple min cuwata wadde ɗum emin jogui anniya noon so tawi Allah newni ɗum inchallahu taala hitande gasan taw somin dañi emin jiiɗi wattude ɗum somin dañi so waɗani hikkane ma waɗe mo wuuri en tout cas ko hunde ganduɗa hen komin jiɗɓe luttinde ɗum wurnude ɗum hunde ganduɗa hen emin jiiɓe kadi yajnude ɗum so dañama kala hitande walla duuɓi ɗiɗi kala hunde wawa darnede waɗe hande Allah waɗata ene wona vraiment effectivement chaque hitande et puis yañe yalta Fouta o wona question de leñam leñago donc ene wawi fuɗɗorade Fouta kono ene wawi yaade kadi ha wona mo national comme no Sénico joguirimo wonɗa hande hande ene haale 11e mi anda 12e édition aywa Allah andi enen dans 10 ans holɗo gol tan tawde ko hella dini en jii hakkude ma e aadi aɗa jogdi aadi hakkude ma e wuuro ma mo aadi kala aade foti jogdade e wuuro mum Daka Madina Gounass garɗa toon kollirɗa almudago kono mbiɗa gadoɗa yettade ko Daka petenaɓe beela ɗum ko hono ɗum sifori eyyi non ko lawol saabu Daka ko dental ngal ganduɗa henne ko guure kewɗe kawata toon yimɓe ene gummo e aduna hen foof hande yimɓe ene gummo caggal leydi ene gara ɗo henne e nder Sénégal aussi yimɓe ala fo ɗo gummota ko e Fouta he ala wuuro foof presque mo ala représentant e Daka he sa ari e dental Daka Allah waɗi peut être a fuɗɗima hande dillude e politique e banggue golle mani Allah waɗi aussi a fuɗɗima no mbinoɗa wiide no mbiruɗa ɗum nane ni teskede walla mantinade aywa ene moƴƴa sa yettima kadi haadema yaade walla en tout cas caggal ne jaaɗa calminɗa ceerno juuruɗa ɗum bien sûr aɗa wawi aɗa foti yaade yettade wuuro ma donc ɗum tagui min jeehi min jettoyi Daka petenaɓe min calmini ɗumen min juuri ɗumen min kadi kumpiti holno ɓe goniri e holno ɓe jooɗiri saabu enen fof eɗen gandi wonde Daka gonka muɗum wona ko weeɓi aywa waɗira ko noon pour yo wel saabu Daka wona nema nawi toon yimɓeɓe ko pour dewal Allah e voilà donc c'est ko tubabe ko wiyata la réclusion c'est-à-dire joncoɗa pour wawde rewde Allah no hanniri ni eyyi donc e nder joncere il faut pas que hunde nde wonta nema
donc mais kam ene moƴƴi aussi jeeya yimɓe hollen condition jogoni tigui e ɗum noon no moƴƴi kala jagorgal jangal toon waɗano waɗi ni en mbiyani pop en mbatta kono ɓuuri ko hewde no waɗirni ko geste baɗɗo fayida geste coɗɗo waɗi ɗon yaade yetto bandiraɓe mum kala jaaɗo toon ina foti yaade ƴeewa daka mumen ɗum ko lawol ko wona ko ɗum jaɓanten ko en dañi lamɗo kesso jarowo e duuɓi 4 e 4 walla ko way noon on mbo meeɗa ardade hay parti goto laami beela goƴoji Sénégal naaɓe joguino ɗi jortoji ɗi beela ɗi cayata eyyi ceerno waɗi ko kam haade mi arde e président kesso o mi arta e daka o saabu wonko ganduɗa hen ene foti haalede saabu ko wawde hande ko mbeɗa sikki guila hunde kewi ha joni guila julde taske ɓenni ha joni ko hande woni premiére émission mo mbaɗmi min donc mbaɗi yiiɗi artude hen woni événement tragique vraiment woni kew hunde nde ganduɗa hen ene heewi to hen e ñande julde taske nde ceerno men ceerno Amadou Tidiane ene rutto galle muɗum otoji muɗum berla kaaƴe ha veruji muɗum keeli ha elle ni neɗɗo maayi hen wona hay neɗɗo goto ni yimɓe ɗiɗo maayi hen tataɓo ni maayi hen tataɓo maayi ɗon saabu hecciyanki walla heccitawel woɗi peraɗo maydari keddiɗo koto gendarme on ko ɗiɗaɓo mo cankiɗo heccihanki o on ɗon ko auto o heccihanki walla heccitawel on ko auto gendarmerie ferimo te feri wiya kadi wiya non seulement nanama wonde ko kalanotel hon ɗum ko allahu alam kono surtout wiyama wonde ko feri wajo o yeehi lawol makko o dogi eyyi ɗum ɗon ne kadi hande ko ñalawma aljuma yimɓe goni aljuma o ko hande wonti caɗele mawɗe toon pour yimɓe ɓe dewal Allah mumen eɗen gandi aljuma no waye yimɓe no waye julɓe ya garta o weɓani ko caɗele kewɗe ɓe guura toon vraiment eɗen ñaago laamu ngu yoɓe mbatto haqqille no fewi no fewi no fewi eko wone kewɗe toon to Madina Gounass so ene saabu seeranɓe meɗen koɓe fotɓe hormede no haniri ni ha timma saabu so kala nde leydi ndi dilli tigui rigui ha yimɓe hankanti natti andude holɗo payi jaaki natti andude holɗo payi holko ɓe mbaɗata ɓe diranta ko seerenɓe ɓe galleji seerenɓe mawɓe nananaɓe ɓe ko ɓen ɓe diranta holko tagi ɓe dirande toon saabu eɓe jaggi wonde ɓen so kalde almuɓe men ma wodno hunde decciri eɓen jaggi wonde sababu nde horma mo yimɓe kormiɓe o so tawi ɓe kalde yimɓeɓe hay responsable uji politique ɗi ma kañumen ƴewtu kadi no mbaɗirta ni donc ɗum ɗon so tawi aɗa jogui ɗum koto welsido ɗum saabu sa welsindima neɗɗo o tan janggo e jaam ma artoye makko cohlamo kankone o yeɓma tigui kono mawɗo leydi o haalani hen ministre mo haalani hen ko ministre o haali hen saabu o yeehi toon kono min eko kemmi andude mi yiya nanani mawɗo leydi ndi haali hen mi nanani premier ministre haali hen te komi nanguɗo wonde ko hunde ganduɗa ene fotno wonde eɓe potno haalde hen eɓe potno haalde hen ça c'est obligatoire eɓe potno haalde hen ça c'est extrêmement important ene fotno haalede après probléme so waɗi a darotako tan mbiya wonde ko ni yaade et cetera donc il faut keɗoɗa e partie ji ɗiɗi ƴeewa holno solution dañira min mi natani e wiide wonde ko ni walla ko na mais haalde hen de kam ene fotno nanede président en plus o holliri yidde makko saabu ndewde jooɗi nde caggal nde o yeehi Touba o yeehi Tivaouane o rewi yeehi galle taltaɓe o juuli toon ɗo hen e galle ceerno Madani en ɗo hen o juuli ɗon holko rewi hen mosquée Omar en o juuli ɗon holko rewi hen Daka Madina Gounass o yeehi toon mbaɗa tawa donc mbaɗa sikki mo tinani mo hormaki waɗata ko way noon donc caggal ɗum ɗon wasata e président hoore muɗum no wayata hewde ni wasata won wonduɓe président takkiɓe président anduɓe fonnoɓe siftindemo pour que o daro hen darnde ɗon komi nanguɗo donc peut être koko taarimo ko woni ko waɗani ko foti wadde ko eyyi ko fate premier ministre o ɗum mi wawa haalde hen kono kam président o ɗum mbaɗa wawi haalde lamɗo kesso aywa lamɗo kesso holko jiɗɗa karen hen duuɓi makko o meeɗa ardade hay lande goto kadi jortoji Sénégal mbar bonata eyyi bon ko woni yeeso kam ko Allah tan andi ɗum donc en mbawawi ɗum ɓawde ken jortiɓe jeeɗen gaccen ha jiyen ko tagui eɗen kaala so comme so yimɓe hande gummima ene kaala balɗe temedere gadiɗe ɗe bon c'est la même chose pour min holno kanko warmo ko haali ɗum ñande hen pour min balɗe temedere e nder balɗe somi juumani donc ko 365 fois 5 5 5 15 5 6 30 5 fois 3 donc ça fait plus de 1800 jours 1815 jours woni ujunere e temedde jeetati e capanɗe non e sappo e joyyi ñalawmaji ɗi ganduɗa hen omo foti wonde ɗum e hoore leydi Sénégal e nder ɗum ɗon ujunere e temedde jeetati e sappo e joyyi
hen temedere balɗe ɓenna tan jiiɗen tirde conclusion ji ɗum raɓɓiɗi trop nam ko aadi so neɗɗo waɗi ɗo hen lebbi tati yimɓe jewtude e muɗum aha holko keɓɗa wadde kono eɗen jogui konngol pulaar en wiye wonde hirande fasore nde hirande welore nde so fasi urat kono mbeɗa sikki wonde peut être yaawi trop pour ñaawde fof wonko waɗa ene peut être feewoyi walla ene nandi e ko feewi par ce que ko feewi ko encore ko feewi e ko feewani ko ala nde gandata ɗum so wona nde jettiɗa ɗo nde yonti wawde ɓedde ɗum de ko puɗɗiɗa mbawɗa tan ko wiide mbeɗa sikki wonde ene feewi walla mbeɗa sikki feewani ko ha yeeso nde mbawata andude donc artude e duuɓi makko par exemple wonande kadi o meeɗa laamade o meeɗa wonde ministre o meeɗa wonde DG o meeɗa wonde maire o meeɗa wonde haydara aywa ɗum artinta en tan ko kala mo famano wonde ko Allah jogui laamu kañum tottata mo wela kañum ittata e juuɗe mo wela e ko nde o wela o tottirta ɗum wonde aɗa fedde heddora famde holko woni laamu e holko yahata laamu ko gueɗal Allah ko Allah woni lamɗo ko goto lamɗo woodi lamɗo mo gasata mo mayata mo gaynata mukk ko Allah e nder laamu makko ngu omo itta hen saaha e saaha foof o totta yimɓe o toɗɗoma an o joofoma o ƴettu o waɗe ma o tottuma pour une certaine période ɗum tagui politique min komi nanguɗo wonde politique koye dewal Allah ɓurgal mawnude jeeya heddi noon ko sa rewni ɗum lawol moƴƴi sa rewnani ɗum lawol ene wawi nanudema bon ko nanatama banggue goɗɗo wongo alande ɗum ene wayni mboni holleden hojomaji joyyi ok kono eɗen jaara e banggue hakkude ma parti ma o e jooma wiyama koko ciññidirno so tawi ɓe laamima aɗa jogo banggue ndelam kuɓɓam woni énergie kono caggal mum min janimi hen hol sababu mum eyyi ko ardi foof ko wiide wonde ɗum kam woɗani ala haydara komin kalduɗo ko woodi ko nde caggal nde min jeehi ha deuxiéme tour parrainage min ɓennani candidat ji ɓennunoɓe ɓi foof koɓe nogas e goho mbaɗi sikki ɓe gonno ɗo wattan ɗo ɓe goni sappo e jeenayo nde ɗiɗo ɓe jaltinade woni Rose Wardini e Karim Wade ko ɓuuri hen heewde ko ɓuuri hen mantinade ko ɓurno hen jogade chance noddi kam wiide wonde ene yiiɗi wallodire yam pour wawde wonde e équipe mumen ha kanko donc hande gonɗo président ene wonno donc candidat à l'époque woni Diomaye Faye omo noddi kam omo woni en prison nan no fewi ko kalamami ko omo woni prison o noddi kam téléphone haadema ko noddudemi o nuuli kam nulaɓe ɓe kaali ɓe mbi wonde eɓe jiiɗi président wi enfin candidat Diomaye Faye wi ene yiiɗi jokkodirde maɗa est ce que a jaaɓi min tottamo numéro ma téléphone min mbimi eyyi o noddi kam min kaldi mi haalata komin kaldi ko foof kono mbawmi wiide tan koɗo adana ɗo ni komi binoɗomo wonde nde wonno komi ɓesɗo sa nani komi ɓesɗo wona ɓesgu ngu jibinmi e ƴiƴe mum kono ko ɓesɗo ɓesgu ngu ganduɗa hen Allah en waddi min e galle gollorɗo mo mbiyata o Akili o emin dendi article o te enen foof enen gandi Pastef darde nde darino e haare nde haɓanno avec laamu gonnogu ɗo hen ngu min déjà komi kaɓannoɗo e laamu gonnogu ɗo hen ngu sababude haare nde gonde wonode hakkude men Sénégal donc ɗum sa ɓeydi hen wiide aɗa yaada e parti mo ganduɗa hen ko opposition radical aɗa foti miijade ɗum miccoɗa ɗum no fewi kono caggal nde miijimi miccimi kanko gonɗo hande ministre de l' énergie o Birame Souleye Diop e kanko gonɗo hande ministre de l' éducation nationale Moustapha Guirassy ɓe gaari kalduɗume e candidat Diomaye Faye par ce que nden ko candidat wonno kamɓe ɗiɗi kadi gaari ko ɗum ko ɓen ɗiɗon gaari e Birame Souleye kamɓen gaari caggal nde kaldumen c'est à dire ko alhamis goto yimɓe ɗiɗo gardi e nder ñalawma goto o ari subaka o ari kikiɗe kamɓe ɗiɗi fof ɓe mbi wonde emin jiiɗi gara balla min garɗo subaka o kam on wi ko min garmi koye inde candidat Diomaye Faye kañum wi wonde ene yiiɗi heɓde numéro maɗa téléphone pour jokkodirde maɗa woni omo ari subaka o wi holone mbimi homo ari subaka non ko nder Pastef naɓɓe e nder Pastef hakkude Birame e non ɓen ko kamɓe ɓe gari ko caggal ɗum ɗon gonmi koye wiidema ko yi woodi ɗiɗo Waly Diouf Bodian pour tottirde inde nde ha laaɓa ceer Waly Diouf Bodian gonɗo DG port hande o kañum ari kikiɗo o goɗɗo o ko debbo goto ene woni département Keur Massar kañum ari subaka o kamɓe ɗiɗo fof ko Pastef ɓe jeeya ɓe mbi wonde emin jiiɗi gara janta e amen ɗum ko alhamis wonno samedi dewɗo e on ɗon alhamis o kanko Diomaye o noddi kam min kaldi e téléphone ha mbimomi wonde momi artema ɓawde noon mbaɗandi peut être noddudel ngal weɓani wonande gonɗo e nder prison donc ɗon min kaldi koye téléphone mais samedi on ɗon mbiyami rewi hen ko alhamis deftuɗo hen o on ɗon alhamis Birame Souleye Diop gonɗo hande ministre pétrole et énergie e Moustapha Guirassy gonɗo hande ministre de l' éducation nationale kamin ɗiɗo foof gari Birame
encore fortude pour mi ara bimbe ay hakkunde ne kaldume candidat Diomaye e joni mi miijima mi miccima mi felliti yaadude e moɗon fami ɗum ko alhamisa wonno aljuma rewi hen samedi yimɓe ponno samedi jamma yimɓe ponno fuɗɗade campagne o ñande samedi midi ko nden président Macky Sall ƴetti décision wadde dirtinde élection ji ɗi kono ittata min ƴetti engagement donc min naati e golle ɗe min jeeya e équipe kaɓetenoɗo déjà haɗe arde campagne karata d'abord ko harende c'est à dire ko haɓama pour yo élection o waɗa e période saaha mo futtino waɗede o par ce que mi sifti noon wonde président Macky Sall haalno ko haala décembre élection nde iɗi destinede de haala ko haala décembre donc yimɓe caali emin jeeya e équipe kaɓaɗo ɗum ɗon ha yettiɗo ho fonno yettade ɗo hen nde élection o nde yimɓe jeeyi ha gandi élection nde joguiri wadde nde équipe de campagne o darna ɓe ƴetti directeur de campagne ɓe mbaɗi ɗum Moustapha Guirassy gonɗo donc directeur de hande ministre de l' éducation nationale mo mbinomami ari ha e bureau namdade mi yomi armi wallaɓe ɓe ƴetti Birame Souleye Diop gonɗo ministre du pétrole et de l' énergie ɓe mbaɗi ɗum no wiyeteno directeur de campagne adjoint chargé du suivi des opérations ɓe ƴetti kam min o kalɗo e maɗa ɓe mbaɗi kam directeur de campagne adjoint chargé de la stratégie et des finances woni kettuɗo e banggue peeje e lijjide no yimɓe dañiri kalis mo mbaɗi e nder coalition Diomaye président donc ɗum wonno min rôle am e nder golle ɗe min liggi hen komin ponno liggade kanko Waly Diouf Bodian so tawi tan ko cettotoɗo omo settono Allah omo andi wonde darde nde min daari e nder campagne o au niveau de Keur Massar par exemple to Podor to hen hande mbaɗo no Ibrahima Sy ministre de la santé ganduɗa koye période campagne o min gandodiri a faami enen mbawi settade holno darde min daari e nder Podor o e banggaji non e nder Podor ko période campagne o dans le département de Podor a faami e goɗɗum e nder coalition e hoore muɗum nde min mbiya yomin pi min mbeɗa jeeya e fiiɓe no hanno fiyirede ni pour wawde wadde mobiliser ressources uji mais ɗum ɗon foof à la base ko waɗi important ko koko mbinomi président Diomaye candidat Diomaye ko mbiyomi min mi sohlani e aadi mo ganduɗa hen koko signilte so tawi en keeɓi gagnade goto e meɗen foof ene andi goɗɗo on ko foti wadde min ko ponɗomi wadde ko so tawi mi waɗi ɗum an so yonti aɗa fo aɗa holno mbinomi Allah ne andi ko ni mbimi ko Allah woni seede o mi sohlani aadi mi sohlani signature mi sohlani haydara ko waɗi important ko min mi adodire moɗon mbaɗi mi walla on somi liggima mo on gandu mbaɗa sikki kam mo ala haydara ko firti a ƴettata aɗa waɗa ɗum directeur de campagne adjoint e sikkam c'est à dire que hande hay so tawi ka nangoɗo neɗɗo hen komi jiɗɗo funtudemo mais hay mo firtani haydara o a sohlani funtude ɗum donc hay mo jiɗata funtude o ça veut dire que aɗa nangui oɗo hen so feeñi e sarama walla so nanama nana sarama wonɗo wawi heddema donc minen komin potno wadde komin mbaɗi ɗum ko heddi ko caggal nde gouvernement o yalti min natani hen caggal nde goɗɗum ari min natani hen ittani ha joni comme lomi wini emin e coalition hande haade janggo ittata komin politicien yi Allah waɗi emin jogui landa amen en wiye Yeesan en marche ko ɗum min gardini liggade e haaldude e Sénégalais ji fammindeɓe komin jahata ko andirdeɓe holko woni yidde amen ko heddi ko après ko Allah jogui ɗum tigui e ɗum noon en gardi hen ɗo hay ha mam ko hojomaji ɗi gasi ha laaɓi ceer dilnani woni haɓa hen en jogui namni kewɗe garannore kono mataw ko mbayni ko min jaaɓi ala probléme Allah jarama on jarama emin jetton emin jaron e invitation oɗo hen mo mbaɗan ɗon min so tawi woodi ko tata hen walla ko fuuja hen walla ko fewani e no haaldira gandon wonde ko peut être wasa en timmude tan so tawi woodi ko fewi hen gandon ko jomiraɗo joom baɗe bawɗe o waɗi ɗum min beltima no fewi e invitation encore une fois mo kokolomen min ñagono Allah yimɓe fof jumam barak tigui ɗum noon en beltima hen hano fewi sababu wonde eɗen gandi ko gando kadi ko joom humpito jaajɗo wona to banggue makko koɗo banggue men so woodi sene waɗa ngakkede kono kadi e yafnade e bandiraɓe yeɓoɓeɓe jaggon hen no fewi saabu ɗum ɗo ko hojomaji ɗi ko yidde belma en mbaw o yimɓeɓe mbawa ɗum yebde wonɗo tolnoto yeɓetake wonɗo tolnoto kadi machine ngaji ɗi kadi hattan mumen ina wasa roggande